Jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela en garti ha hande e nder ndeɗo yewtere wattore sappo ɓiire ceerno Souleymany Baal e wondiɓe mum tawi gonnoɗen koye goto e wondunoɓe ceerno Souleymany Baal gadiɗo wonde almami Fouta kono almami Abdoul en mbaɗine makko jewte 4 ndeɗo yewtere wattata 5 ɓiire fewtude almami Abdoul tawi ha hande gonnen ɗo koye ciltirɗe laamu almami Abdoul ha e maydi mum ɗum noon jokkaten ko caggal wolde bungoy tawi ha hande eɗen tumni ɗo e Zoural Bassatine mo ceerno Cheikh Moussa Camara ɗum kadi gasnirten ɗo so Allah jaaɓi caggal nde almami Abdoul arti bongoy koreji Ali Dundu jaggira guyka koreji makko bo saynaɓe guyka noon ñawore mum ko juuɗe tajjati ni woni almami ñaawi yo juuɗe mabɓe taji Ali Dundu kay waɗino foof etinoma beele juuɗe mabɓe ne mbasa tajjati kono ala ko wawa almami ñaawi sari yo waɗa tan Ali Dundu ni e hoore mum almami sohini ɗum saabino ɗum ko Ali Dundu ñaawinoma almami ina yiiɗi yaade neere on saaha noon kanko e almami kodduno kamɓe tan gondi ne woni almami jaɓanimo yo ya neere kono noon horo ɓuur toon yontere Ali Dundu yeehi woni ron lewru ina ñaama tew gayi ina ñaama tew jawɗi ina tawtore bijirɗoji nde o arti almami Abdoul fahimo hakke lewru ndu waɗi toon ndu tawi kadi o hokkanoko ɗum tawi kadi koye bellanteje makko nde bosoynaɓe nani ɗum ɓe mettini hen ɓe mbiye ɓe jaltina Ali Dundu e wawnere nde Ali Dundu tini ɓe gaari ñaagui almami e wallumo haw yiide koreji makko ɗi ko yiiɗi haaldude mabɓe almami jaɓanimo o yindiri e koreji makko o wii onon nde gonɗon ko yemti ko keppan toon wiide oɗon kaɓiri ni almami Abdoul joni kay mbaren sesata tawde kay jiɗɗon ko habde makko ƴeewen peeje goɗɗe ɗe gandanɗa eɗen mbawi fewjide tawi sen memimo ɗum en muusa ɗum kay jarani koɗon keño hoore ƴeewen peeje goɗɗe ni woni ɓen pooti nde juuɗe koreji Ali Dundu taƴano nde yanti hen kadi e kaso makko ɓernde makko fuɗɗi habde o fuɗɗi kankone rumtade laamu almami Abdoul te kadi ko neɗɗo ɓadinoɗo almami no fewi ko neɗɗo korsinno ɗum almami ne korsinno sibu makko ɓadade almami Abdoul nden hayso almami ina juuliyanno ko kanko jogantuno ɗum nguru mum haaɓe mbatti wiidemo Ali almami sibu ɓadademo almami Abdoul kadi saabi haw woni lamɗo bosoye foof ko ngal ɗon ko ɗum hokkimo ngal ɗon teddungal Ali Sidine kay wonino lamɗo yirlaɓe waɗino saaha goto Samba Siré Ali Siley on ko goto e mawɓe yirlaɓe kadi koye hohoɓe yirlaɓe jeeya on ko ɓi bammum Ali Sidi Ali Dundu wimo yo arɓe lundu almami Abdoul on jaabi ala min kay mi wawa lundade almami Abdoul par ce que almami Abdoul woni tan koye lawol poccingol ɗi holno lundorten almami Abdoul
almami ko lawol poccugol woni nde o haali ɗum tan haali ɗum no deƴƴi wiyata haydara Allah waɗi noon hoddiro kadi ari yimɓe jeeɗi ɗum e bandum on Samba Siré Ali Sile o jani e rewɓe ene yimɓe jeeɗiɗo ɓe tawi baadi ko kaci nani hen baadi ko makket mo gandanɗa hoore makko ɓi banihu debbo ɓe jani e suhaaɓe rewɓe e yolde tabɓe ko cangol gongol hakkude cilon e koɓillo ɓe golli ɗumen golle kantoriɗe rewɓe portoye plainte to Almami Abdoul almami woni e yiilade ha yiiri wiyoɓe cahi kadde gurdam men kanko ɓi bamum Ali Sidy o ñaaguinomo o waɗino foof kay beele ɓe mbasa sohede kono almami wi yoɓe cohira nde tawno Almami Abdoul o ala cahan to banggue saria sari Allah kay kala mo yani e dow mum ko mbawɗa foof gona ko jiɗɗa foof gona kono sari o kam ñawa ɗum tan a wawa welnademo hen haw jaaɓa a wawa funtudemo hen a wawa ala foof ɗo mbawɗa rewde sa yiiɗi gona sehil makko gona ɓiyiko mbawɗa wonde foof so hakkude deftere Allah nde ari addi ɗum hakkude mum e neɗɗo o ƴewata ko hakkude makko e Allah o ƴewata hakkude makko e goɗɗo caggal ɗum ɗon kankone o tawtoyi Ali Dundu ɓe goni e wiide yimɓeɓe hankkadi yoɓe garɓe lumɗo Almami Abdoul hankkadi koye dow ɗum ɗon dewa arwa añ duppi gawri Almami Abdoul nangue hoore kellaw yimɓe foof ene kucciri hen dar kono Almami Abdoul jaaba himoni sali waddemo hay hunde añi ko hoto fihina wadde e nokku he añi kadi ko hoto guerre civile wadde e nder leydi ndi nde tawno ko on ko kanko bonnani ko gawri makko duppi ɗum waɗi o woppiri noon haala ka Cheikh Moussa wi so tawi ko gonga Almami Abdoul heewino añɓe Almami Abdoul heewi hirannoɓe Almami Abdoul heewi wattunoɓe hakkillaji ko ɗum waɗi añɓe makko kawroyi to wiyete galoyo ngam fewjandemo ngam janfademo walla wahdemo ɓe kawri toon e galle goto eɓe mbayno eɓe taari bol eɓe mbayno ñamoɓe ni kamɓe hohoɓe Fuuta ɓe joom suudu goto e mabɓe ene wonno e gurdon baru kala biɗo ina naata galle o walla naata suudu ndu tan debbo wi ala ɓe goni koye ñamde paade haaɓe gasna debbo o wayno gonɗo e sarwudede ni koye gurdon baru ɓe mbanno gam haɓade Almami Abdoul beele ina yalta Fuuta Almami Abdoul jogori waroyede ko juudi guuri Cheikh Moussa wi min nani kadi galle ɗo ɓe ndentuno gam janfade Almami Abdoul ɗo ɗon wonti ko nokku bamɗi ɗo bamɗi pijata e nokku kadi fuutu dawaɗi o nokku koɗɗo ɗon foof koko mayata yo Allah dandu en ɗum nde añɓe Almami kawruno to galoya barongo ɓe mbanno haɓe nanodiri ɓe garti kadi ɓe yantude e Fuutankoɓe woɓɓe yowriɓe mabɓe gam haɓade Almami Abdoul wardi ɗum walla ɓe ndiwa ɗum yalta Fuuta ko on saaha kay woni nde dewa arwa añ duppuno gawri Almami Abdoul nde ni woni ɓe kaɓi Almami Abdoul ɓe ndiwi ɗum Fuuta Almami Abdoul ina ƴeewa to moloyi
o fayi to deniyankoɓe e to hayrankoɓe e yimɓe Hawa Demba en ɓen konno ko haaso to Karahoro Saraw Wali waddani tulel no fewi kamɓe hayrankoɓe e yimɓe Hawa Demba naɓe e Karahoro naɓe ɓe nanodiri wadde Almami Abdoul ɗo tulel ɗo e nder galle Fodé Ansoumani Sako on ko bamum Mamadou Ansoumani bamum Alpha Jagili on saha lamorno tulel ko Soumare naɓe Boudiaby en on tuma kadi tulel ne wonno fodde galleji capanɗe 5 galle hen foof ne waɗi fodde sagataɓe 10 so famɗi yimɓe Gadiaga naɓe e Guidi Maka naɓe e yimɓe mabɓe anduɓe e hohoɓe mabɓe nde ɓe nani Almami Abdoul ari toon kamɓe foof ɓe gari hoddude makko ɗon ngam dandudemo ngam moldemo e añɓe makko goto kadi e hohoɓe Fouta e yeehi to deniyankoɓe wiyoɓe ɓen dokkiɓe Almami Abdoul beele ɓe ñaawa ɗum so ɓen jaaɓi rokkiddeɓe Almami Abdoul maɓe mbaɗi feere ɓen dokkita ɓen laamu mumen Fouta ɓe goni kadi e wiide woto ɓen jejjid ko Almami Abdoul haaɓino deniyankoɓe kañum libno laamu maɓɓe ɗum noon yoɓe malluɓe ɓe gartira ɓe dokkitaɓe Almami Abdoul deniyankoɓe kay jeehino ha jaaɓi haaɓe neldi Sambirom Ngone Maham Diagaraf e Sawo Dogo to hayrankoɓe yimɓe Hawa Demba en gam ñagade yo ɓen dokkitɓe Almami Abdoul ɓen dokkita ɗum Fuutankoɓe hayrankoɓe kay cali ha woni ɗi dokkittaɓe Almami Abdoul ni woni kadi kanko goto kadi mawɗo hohoɓe Fouta o wi wadde ɓen yoɓe gardu e Almami Abdoul to Sinthiou Garba walla to Wourossogui walla Ogo beele omo welditana Almami Abdoul e Fuutankoɓe ɓen ɗon hayrankoɓe kay jaaɓino ɗum ɓe kalani Almami Abdoul ɓe mbi jehen Fouta gam nortoyade noddagu mabɓe kadi ɓe ƴeewa welditindemo hakkude ma e Fuutankoɓe beele ene wona Almami Abdoul heɓɓiri wiɓe ɗum ɗo ko tufande ɓe jiiɗa bellital amen kono so tawi tan ko ɗum woni ko jiɗɗon mbawmi tan ko abbade mum saabu mi yiiɗa lundade konngol mon ni woni noon ɓe kebli yaadude Almami Abdoul tawi eɓe keblani haare nde tawno eɓe pulno jamfede nde yeehi haaɓe ɓenni Wourossogui ɓe jii kono haɓateɓe ina ndeyna Araray ina kollira yidde haɓede ete ina keɓani ɗum konuji mabɓe ɗiɗi ɗi potti ɗon kono hayrankoɓe ngo Almami Abdoul en fooli kono Fuutankoɓe ngo nden ɗon walde wiyete ko yari nawna ko inde cangol woni ko hakkude Wourossogui Oga kono ngol ɓuri ɓadade ko Wourossogui Almami Abdoul ruttitima tulel ina hiisi ina jaam kañum e hayrankoɓe nde ɓe garti eɓe cimtana ɓen no haare nde yaruno haaɓe nani wonko yanama ɓe kadɗi pucci mabɓe e nder jamma ɓe tinir hon ɓe tawi fodde 4 neɗɗo maayi hen ina jeeyno e mayɓe ñande hen Silman Dialé e Maham Dialé ɓen ko funeɓe Bou Hawane kay warnoma hen Silman Mbodj e Gagny Mbodj ɓen ko ɓiɓɓe Jaramuna Silman Dialé kañum woni bamum Samba Hawa kono so tawi ko Bou Hawa ɗaccani suhaɓe
Samba Haw kañum woni ba mum Mamadou Samba, ba mum Bocar Mamadou mo Dunna e Ñaaki. Maham Diallo kañum woni ba mum Wutuma, ba mum Diabé, ba mum Oumar Diabé gonnoɗo lamɗo Dembankani, kono sankima e ɗiɗo duuɓi tumande deftere nde windere nde. Demba Jaramuno ko kañum woni ba mum Mamadou Demba e Gagny Dieynaba, ko kanko wonno mawɗo wuro Wompu ngo. Nde Wompu yanande gunɗon janggo ko Fuutankoɓe e Deniyankoɓe kay mbanno ɗum. Ni woni noon hayrankoɓe ɓene kañumenne nde nani ɗum jeehi ndendini kalis jonɗo ɓe dokki ɗum selli penda beele ina ƴewnoyaɓe kono safalɓe. Selli yeehi to safalɓe to woni e yilanadeɓe kono mawɗo woni toon dumunna o nde o artata nde omo ardi e kono jongu kamɓene ɓe jofti ɓe jani e gure Fuuta ko wayno Sange Jeeri en e Sange Waalo en e Moderi en ɓe duttiri Tulel. On dumunna fof Almami Abdoul koɗo Tulel ɗo wonno. Fuutankoɓe e yantude e malde ɓundunkoɓe kamɓene ɓe ndendini kanŋe jonɗo ɓe gaddoy kono wamurankoɓe ngam yoftade. Nden kono Almami Abdoul nani ko wonde kono wamarankoɓe ngu koye lawol woni kono Almami en ngu faloyiɓe. Konuji ɗiɗi ɗi kawri dow sange Lobali ɗo wiyete Luggere Pooli Boɗeji. Kono wamarankoɓe ngu fooli kono Almami Abdoul e yimɓe mum ndiwi ɗumen ha natini ɗumen e Tulel. Ko ɗon woni ɗo kono Almami fetti. Ko ɓuri hewde ko fayi rewo mawli to safalɓe heddiɓe jaati Almami Abdoul tindi banggue hirnaki. Kamɓe kam ɓe jahan tan ɓe gandani ɗo ɓe payi. Ni woni ɓe goomi Numallaci Mayel ɓe ndewi takko maayo ngo tan. Eɓe jeehi yaha haɓe tellori e tufde juudi. Ɓe juuwi ɗon e tufde juudi guuri Almami Abdoul tacci yini kono wamarankoɓe ngoni kañumen tacci gabbiɓe. Ko ɗon kono wamarankoɓe ngu yani mabɓe ko ɗon Almami Abdoul heddi e nden ɗon walde. Ɓe mbarimo wiyama hawruno koye 4 avril 1806 wonɓe mbi ko 1807. Almami Abdoul warama ina warda ñande hen e jaatigueɓe mum molnoɓe ɗum ɓe waɓe hen no Fodé Ansoumani Sako mawɗo Tulel naɓe. Wompunaɓen kadi ina gonduno e makko waɓe no Boubou Penda, Gani Asa e Gani Humbaldu. Hokkinaɓen kadi ina jeyno hen Hamme Sam Birom Sita, ina jeyno kadi Luggere Pooli Boɗeji naɓe ɓenne kadi ina gonno hen. Ɓen ɗon fof jandi e Almami Abdoul ñande hen. Kono noon won version goɗɗo wi tawi ko version ɓundunkoɓe wonde sahande Almami Abdoul folno Hammadi Aissata ne lamɗo ɓundu woni ɗum kañum e kono mum to wiyete Dara Lamine wari yimɓe mum. Hammadi Aissata kay ene jokkodiri e won Fuutankoɓe nafigueji, ene jokkodiri e mabɓe e suulde ngam ɓe kaɓo Almami Abdoul. ɓe nanodiri noon e dow gueɗel ɓe mbi Hammadi Aissata sowona kay tawa aɗa yiiloyo kono wabarankoɓe ana garani jana e Almami Abdoul, sowona ɗum min jaɓata. ni woni Hammadi Aissata yeehi to wabarankoɓe haw heeɓi toon kono mawngu. Nde Almami Abdoul nani ɗum yeeki hawroyde e mabɓe toon.
konuuji ɗiɗi ɗi kawroyi maɓɓe to juuɗe guuriɗo. Hammadi Asar woni e ƴoƴi mum e jammaago he waɗi feere haw yindiri gooro e hohooɓe Fuuta. Gonnoɗo kadi ha hannde e jagge Almami Abdoul. On wimo son jiiɗi heɓde Almami Abdoul janngo a ƴewat banggue kenmi fof, banggue mo puccam ngu heewi andu ko on banggue Almami Abdoul heedata. O wi kadi mami waɗa comme lasi mi waɗa lasal bosoyaɓe ɓen aɗa wawi hettinde mabɓe kono wamarankoɓe ngu. Kono noon so tawi oɗon pellaɓe oto loowe jamde baroje mbaɗe hen tan condi mairie tawa noon oɗon mbawa nangude Almami Abdoul ene wuuri mbardan mo no jiɗirɗon kala. O wi lasal Ngenar naɓe noon ɓen kam oɗon mbawi wadde mumen ko beela ɗum fof. nde konuji ɗiɗɗi mbaddi garmi ngara kono Fuutankoɓe ngu foola kanko jagorgal hohoɓe Fuuta o woni wullude mo wi oto doguel goppi Almami Abdoul, oɗon dogoɗo goppa Almami Abdoul. Almami Abdoul andi hankadi ko gasi hankadi gasi ha laaɓi e poolama ni woni o sali dobde o jooɗi o hippiti deftere Qur'ana nde hande kono babarankoɓe ƴeftimo ɗon hande kono ɓundunkoɓe ƴeftimo ɗon tottimo babarankoɓe mbarimo yanande mo o woni koto ɓuuri ɗo wonti juurorde. Yo Allah yurmomo yaafomo, yo Allah haarnumo aljanna, yo Allah nannumo aljanna kanko Almami Abdoul kanko e dendagal maaɓe julɓe fof. Kono noon Cheikh Moussa wi kañum ko version gadano ɓuuri ɓadade ɗum gonga, kañum ko on version ɓuuri nangude ɓuuri gongude. Eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe maro ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi gartu en noon caggal mayde Almami Abdoul hol kawisaji jiyaɗi e mayde makko nde walla ni hol finnere hol caɗele ɗe Fuutankoɓe jii caggal makko walla ni ha e ɓesgu makko beele Almami Abdoul dañi ɓesgu walla ala ma en gartoy hen e jewte paaɗe so Allah jaaɓi. Ɗum noon Allah jarama on jarama. Eyyi ceerno Lamine Boly machallah namdima namdal bangal fayida no fewi no fewi. Almami Abdoul en mbawi wiide ubbitama laabi jonɗi nde wara nde noon en hawre 4 avril wiyama ko ñalawma alkamis en hawra kadi e jeeɗiɗi lewru safar ɓe mbi ko 1806 woɓɓe mbi ko 1807 e nokku ɗo wiyete juuɗe guuri on saaha omo yaara e duuɓi 80 o laamima fodde duuɓi 3 wiyama noon goski jooɗima fodde balɗe 13 o ubba manam o ubba gubbugol fewgol sibu ɓen ne mbarimo nde tan kuuli hankkadi mataw gobbimo ɗon tan keña. ɗum waɗi Fuutankoɓe bandiraɓe makko kañumen fof nani Almami warama ganda holɗo Almami ubba, ganda holno Almami ubbira, hunde hawni e mabɓe walla hulɓini e mabɓe no fewi. eyyi balɗe 13 ubba gobbugol moƴƴol sibu firino hewde. eyyi finalement ɓen kaali to ubbaɗo e gueɗe mbaɗi noon ni woni o ubbira ɗum ko balɗe 13 caggal balɗe 13 nde ubbira o ubba. nden woni nde ɓe gubbimo balɗe 13 nde ubba ha fewi. balɗe 3 goɗɗe kadi pawri hen o ubbira kadi
ɓe tawno ɓe tawi leydi ɗo ubbonondi ene yaafi no feewi ɓe dirtinimo ɓe nayimo nokku goɗɗo ɓurɗo tiddi e on ñande gubbirgol ɗimmol ngol yimɓe tawnoɓe ɓe kolliri kawisaji jiyaɗi ñande hen tawi kadi omo hasnira kasanka neɗɗo biyeteɗo dinullahi wal imamatu on goɓɓe on woni funnu daga wiya honno ko Seeno Palel tawtoraɓe wirwirde nde ceedima hen kawisaji no feewi no feewi ɓe ceedima ɓe mbi yeeso almami ngo e ɓandu mum ndu foof ene leppi ceɓecce no wayno warñede ni walla neɗɗo juppaɗo ndiyam ni ɓandu ndu ɓe mbi ene ɓuuɓi ha wayno ɓandu neɗɗo gurɗo ni ɓe tawi jungo woto e koyngal ngal ne hofi e kofti ɗum ɓe mbi suhunu ndu ene lelti ha wayno yeesandu ni ina wayno wujandu nebam ni tawtornoɓe ñande hen ko waɓe hen no Oumar Seydi en waɓe hen no Mamoudou Nalla en Dinullahi en e Sam Massa en ɓen foof ɓe mbi ina tawtora ñande hen e gubbirgol almami Abdoul gongol kadi ko nde waliw Allah goto yiyanno to almami leeliɗo ene waɗi annore nde ko tuggude tan guila leydi tan ha dow asman on ɗon noon inde makko ne luura to banggue tarif ɓe mbi ko Dinullahi Abdaymani woɗɓe mbi ko Sarif Ahmad Daharatu Touf ko wawi hen wonde foof kam hunde settinama kadi won tawnoɓe ñande hen nde ubbitende ɓe mbi ko on ɗon gando wonno kam koto banggue rewoto kanko yiyanno annore nde o waɗɗi ngeloba makko omo rewa annore nde jamma so ari tan o wone yaade so weeri kadi o fofto noon o woniri omo waɗɗi ngeloba makko omo waɗi hen jooɓari makko ha Allah addimo o yettiɗo yanande nde woni ɗo o andi ko ɗo tigui waliw Allah o leeli o salligini o juuli o duwi o waɗi feere noon haw yindiri e honnoɓe ɗon ɓe ɓe gubbitimo ɓe mbattimo ɗo yanande makko woni joni ɗo tawtornoɓe ñande hen ɓe kolliri hay hunde ala ko wayli e ɓandu almami Abdoul cikkata ko mayɗo keso ɗum ko balɗe capanɗe tati e jeeɗiɗi walla mbiyen ko lewru caggal nde o ubbono nde kadi won kawisaji goɗɗi hollaɗi walla kaalaɗi e yanande almami Abdoul nde yanande nde ɓe mbiyen waɗanno sewnde ndiyam tan keelelam ene yaltanno ɗon takko yanande nde ɓe mbi ɓi almami Abdoul biyeteɗo Hammadi Elage o ene waɗɗotono puccu mum ummo gila Koɓɓillo ara ha juuɗe Guuri juurade yanande babiraɗo ñeɗa ndiyam he kadi o hokka yimɓeɓe ene mbarkinoro hen kala caɗele walla rafiji ɗi jomumen gonduno so lorima ndiyam ɗam tan cellat kadi Fouta e Ferlo foof ne garanno ɗon ñedde ndiyam he gam barkinorade ɓe mbi dartini ɗum ko debbo goto yiyanno ƴiƴam fiileyru ari loori ɗon ndiyam ɗam darti e kawisaji kadi yanande almami Abdoul nde Cheikh Moussa Camara ne haala wonde nden Guuri hinaɓe soɓe joɓinoma caɗele hokkere ɓe jahanno koto gabri almami Abdoul to ɓe nawora dammuwol mabɓe walla ko ɓe mbawi wadde fof sadkuji ɓe jaharon tan ɓe gone ñagade ɓe gummata ko toon tawi gandanɗa hoorema ko toɓo ittataɓe toon haade mabɓe umma toon tawon toɓo ari kala nde ɓe kokkira walla ɓe ɗumnin caɗele ɓe jahanno koto yanade almami to ɓe gona e duwade nde ɓe gummoto ɗon tawata ko Allah jaabimo duwa o eyyi adimmade noon yanande almami Abdoul nde ko biyeteɗo Joom Aliou on woni Ba Moubou Samba Joom ndin maadi noon ko huɓere ɓakke wonno
caggal joom Aliou toɓoli bonni yanande nde nde Samba joom ari nde wi yo yanande almami kay fotani woppede ni tan yo waɗane tata o waɗa tata nden kala no mbinden ni kala nde ɓe dañno caɗele walla hokkere ko toon kadi ɓe jahanno kamɓe guurihinaɓe ɓe gone ñagade beele Allah ittanaɓe hokkere nde eyyi nde yeehi noon kadi ha Samba Diom yaadino e kono Cheikh Oumar nde o yeehi nde kadi ɓe belsidi ɗum ɗo ɗum boni seeɗa après nde o arti kadi o wi o fewne eyyi no yanande mahira joni ni noon e mbaadi kesiri ndi jiiɗon joni ndi mahi ɗum koye Ablaye Wade ko saaha Ablaye Wade nde ari e laamu kañum maahi ɗum noon kamɓe fof ɓe jarama yo Allah yoɓɓe moƴƴere almami Abdoul ne yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum kañum e dendagal maaɓe jimɓe fof eyyi Mamadou Lamine Sow a salminama juurama joni keeɗimi namdal ma ala Fuutankoɓe kay Fuutankoɓe koko jamfima Fuutankoɓe ɗum waɗi no keɗirɗen yewtere nde ni kamɓe ɓe ndiwmo yo yaltu Fuuta wona kadi o yalti Fuuta ɓe kefti laamu ngu tan ɓe goppimo deeƴi ala mataw koɓe simmihiɓe kamɓe dal ɓe jiiɗi tan ko warde mum eyyi almami Abdoul nde ɓe ndiwi ɗum nde ɓe polli ɗum nde kañum mawloyi koto banggue damgo to deniyankoɓeɓe to banggue hayrankoɓeɓe gueɗe bani noon on banggue o rosɗi jegui ha ɓooyi noon o fayi to banggue tan deniya no wiyeteɗo hayrankoɓe to eyyi woni diwan Guidy Makka Sarankulleɓe to gonnoto quoi kamɓe ɓen ɗon foof ɓe gandi almami Abdoul no way wonde neɗɗo moƴƴo neɗɗo juuɗo neɗɗo kamɓe fof ɓe kawri yoɓe moola almami Abdoul yoɓe mool ɗum to tulel ɗo ɓe mbaɗamo ɗon kadi nde yimɓe hohoɓe mabɓe sernaɓe mabɓe yimɓe mabɓe mawɓe ɓe nani almami Abdoul ari nana adda tulel ɗo ene mawlo kamɓe fof ɓe gummi galleji mabɓe goppi haajuji mabɓe gaari cakkade almami Abdoul beele ene eɓe moola ɗum ayi kadi ɓe daari kadi ɓe kabda e almami Abdoul ɓe golwole ɓe darti Fuutankoɓe ha huuli mataw noon Fuutankoɓe finalement tawi pooliɓe mbariɓe gueɗe bani noon eyyi kono noon wona Fuutankoɓe ɗum ni Fuutankoɓe kay sakkete ko kañumen jamfimo mbari mum kono no keɗirɗen yewtere nde ni noon a jarama